بسم الله الرحمن الرحيم. ألا ذلك القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ene ɓe taskotako qur'an ka ɓerɗe maɓɓe ɗen soka ka ko ɓerɗe maɓɓe ɗen ko bogoro waɗa soka o hoye allah men taskoto qur'an sabu nde alqur'anare nde cippinira ka fiyo nde jange tun ko nde cippinira ko fi yo nde ande nde nafitore ɗum woni sarti qur'an ko cippinira ko fi en gollitir. Joni noon na en arabuɓe en jeyda e arabu fus ko en jangu ɗengal arabu ha wawen watten ko pular fi en nafitor. Joni noon hande yi pay koyno hunjinede alqur'an alhamdulillah ɓe wawde jangude alqur'an kono ɓe anda firo alqur'an wonen maɗe wattanen hiila e nden ɗon toɓɓere firtanen pay koy ko alqur'an ko pular ɓe anda ko wiyete alqur'an sabu si ɓe jangide tun ko gonga ɓe jangude ɓe ñunco ɓe labina kono ɓe andude sabu ɓe wawi nde o nafitorto ɓe wawi o hulde allah ɓe wawi wo wadde ko allah faala kon si ɓe andinde. Sa anda sa anda a nafitorta a nafata wattane hila nde ɗo toɓɓere on salminama.